Wakkatuji seeɗan caggal colonel Michael Rangenelin nantini ɓanti laamu Ange Rajuel o foti gollidinde e yimɓe société civile kañum e fedde génération Z ɓe seppoɓe laatiɓe sababu immagol konungu gila asawere ƴaɓɓinde nde. Goto e hooreɓe ngal guuɓal sukaɓe Gen Z holliti weltare mum e ko laamu ngu warti e juuɗe konungu e wi makko ɗum wona samminere laamu ko immare ɓiɓɓe leydi ndi ngam ɗaɓɓude gurnan lobbal. ɓe konun koɓe tottaɓe laamu ngu kolliti immaɗe mabɓe woni moƴƴintinde Madagascar nde wonno e wi mabɓe leydi ndi wala hoorejo. Suudu Sinandu kañum e gouvernement o foof ngoti nafude. Colonel Michael Rangenelin nantini ɗi kongi fade makko yiidude ardiɓe suudu mawdu Saria saha jonin o wala kabaru ko yalti e nde jonde. Caggal ɗum ana sarta o jordo e député ɓe Madagascar ngam ɗaɓɓude peeje e sawrude caɗele margal gonɗe e leydi ndi. Ɗum feyi so tawi hoorejo kiɗo o Ange Rajuel nantini jaɓali nde samminere laamu waɗunde. Jonkongol jagorɗo kalfinade jokkodiral hakkunde Amérique e leyɗe jananɗe noddi waɗugol kaldal ngam wartirde Madagascar e lawol démocratie.